الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذكرى من جولكم إن شاء الله إن جوك جنجر ميدن دغها كارنودن مرتدو آيارن شابي جيتاتي إديدي ما بو شابي جيتاتي تاتي kayre wiyete summa tawallaytum min ba'di zalika. Jomirawo wi summa tawallaytum, sey ɗoɗiɗon caliɗon on yahudanko'en min ba'di zalika ɓawo ɓe dokkama attawra, ɓe cali jaɓugo attawra go, to fa qabilu karhan, ɓe garti ɓe jaɓi attawra go e dow jaɓugo dole na ɓe giɗu. Wal insanu kullama qabilahu kurhan ko karhan idza amkanahu an yamtani anhu yarji'u ila al-imtina'i. Bi adama to jaɓi hunde e dow jaɓuki dole na yerda mako, mana o yiɗa o jaɓiri hunde, to heɓi no accira hunde man o accande. Kanjum waɗi yahudanko'en nde ɓe jaɓayi deftere maɓɓe dow yiide dow dole ɓe ngaɗa ɓe laɓɓini, to ɓe calakene ɓe halketeɓe, to ɓawo ɗon nde ɓe keɓi no ɓe lutinande ɓe luti, ɓe acci hurugo nde. Qabilu karhan ko kurhan, ɓe jaɓi deftere nde ngam e dow na ɓe giɗu. Fa zalika irtaddu ba'da zalika, kanjum waɗi ɓawo ɗum ɓe ngari ka wurtago dina man kamɓe yahudu. Falawla fadlullahi alaykum, sina ngam moƴƴere Allah wonno dow moɗon, Allah yadake yiɗi on ngam annabawe moɗon, wa rahmatuhu lakum bittawbati, Allah bo ɗon hinnoro on be to on tuubi oɗon jaɓana on, la kuntum min al-khasirina, da yahudankejo pat o warti kalkuɗo, da on latake no nder rusɓiɓe halkuɓe alhalikina. walaqad alimtum on andi alladhina ɓen itadaw ɓeetiɓe minkum nder moɗon fi sabti nder haala asawe. Hadha kullan kaba'isu abaihim, ɗiɗi pat maji bolweteɗi ɗum coɓeji baba en maɓɓe. Alladhina qalu innahum kanu salihina, ɓe mbiyata baba en maɓɓe laɓɓe baba en maɓɓe kam ɓuri koɓe ma nyiddugo. To ɗum coɓe baba en maɓɓe man Allah ɗon numtina ɓe, ko waɗi Allah numtinta ɓe ɗe? Allah ɗon numtina ɓe ɗe ngam ɓe anda baba en man na ɓe laɓɓe. Min abaihim ayran qawmu aylata, e nder babiraɓe maɓɓe ɓe nuɗɗini man ni wodi yimɓe aylata, qawmu Dawuda alayhi salam, kamɓe yimɓe annabi Dawuda. Itadaw fi sabti, kamɓe bo asawe ɓe luuti. Tajawazul hadda, ɓe luuti kerol, ɓe caali kerol, ɓe saydi samaki e lohaki liɗɗi. Wagadna haynahum anhu, jomirawi bo alhaali bo mi haɗiɓe lohaki liɗɗi ɗi nyande asawe kam. Faqulna lahum, sai mbiɓe nde ɓe cali ɓe nasini dabareji, nane ma ɓe tawino Allah waɗani ɓe moƴƴere, hokkiɓe kaza. To jonta kam Allah hokka ɓe nyalawmare nde ɓe ndewata Allah wala ngal ɓe kuwata seedogo Allah, alhaali bo ɓe nangoɓe liɗɗi. Sai Allah wiɓe to ɓe shupta, sai ɓe shupti asawe. Allah wi to asawe fa wala kugal, wala bo nango liɗɗi, ɓe mbi ɓe jaɓi. ɓeɗon jaha sai Allah jarribi ɓe. Nyande asawe ta wari a nyeɗai ndiyam, sai tawa liɗɗi ɗon ngaanca dow ndiyam man mere, ɗi doggata ma, ko a nangai lingu doggata. Amma daga to asawe salake, wala lingel goɗɗo metata tawa dow ndiyam, heto tefi da jar heɓa gotel. To banni sai ɓe mbi kai, sai ɓe heɓi to nden ka haɓe ngaɗa dabare, nde asawe liɗɗi nangatake, jonta ɓe ngaddai tufli maɓɓe, mana tuni maɓɓe ɗi ɓe nangirta liɗɗi nyande jum'are asira, ɓe ngaddi ɗi kikeɗe jum'are, sai ɓe ngaɗaɗi nder ndiyam ɗam. To sai to weti liɗɗi man ɗi ngari nyande asawe, sai ngar ka yollago nder nangirɗi man, sai ɓe acca ɓe nangataɗi nyande man. Sai to weti asawe nyalli wali, to weti alat, ta wari ko ƴeftuɗa fu ɗum liɗɗi kewi nder ton, ai ɓe nangayi nyande asawe, ɓe nangiɗi daga nyande jum'are ɓe ngurtiɗi nyande alat. Allah wi a'a, ai Allah kam ko haɗi ɓe asawe kam sam, ko narani asawe kam fu, ko heddi be asawe fu ta ɓe nanga liɗɗi. Joni to nde ɓe cali, Allah sai halkiɓe tan. Faqulna lahum, Allah wi sai mbiɓe kunu qiradatan, ngarte on baaɗi,
khasi'ina on waɗinaɓe hinnayi Allah. Fa ahlakahumullahu jomirawo halkiɓe wa sayyarahum kullan qiradatan. Allah wartiriɓe baaɗi wa kanadira e gaduji. Ɓe garti baaɗi ɓe garti gaduji. Muɓadina waɗinaɓe hinnayi Allah. Wa uhliku ba'da 3 ayyamin. Ɓawo balɗe tati bo Allah halkiɓe pat ɓe fu non ɓe mayri. Wa ja'alnaha Allah wi yangada ka ngaɗanmi ɓe ka sai ngaɗumi ka tilkal uqubata yangada ka nakalan kalato ɗum wazu ɗum yangada ka wazu ibratan ɗum taskitaki mani tan kaɗohi min irtikabi wa'aki mislima amilu iri ko ɓe kuwi to goɗɗo nani tawa fu wayri kugal maɓɓe lima bayna yadayha Allah mi waɗi yangada ka ummatoje artinoɗe al'umamu allati fi zamaniha ummatoje gonɗe ka ha zamanu maɓɓe wa ma kalfaha e ko warata fu manam latanoɓe ɗum wazu wane en gaɗi kaza amma bo ɓe jangitirama kaza toni wa ma kalfaha min al'umami ummatoje allati tati ba'daha ummatoje garoje ɓawo ummatore maɓɓe kanje maɗa ngazi toloka wa maw'izatan latu ɗum wazu lil muttaqina huloɓe Allah kay bo kala ko lutata Allah hutaɓe ko waɗum husubi zikri kamɓe huloɓe Allah ɓe kerorama innore li annahum humul muntafi'una biha ngam kamɓe en naftorto wazu Allah yimi ɗo wazu wane en o yimi ɗo wazu huloɓe Allah ngam huloɓe Allah kamɓe on naftorto wazu Allah haula qawmu Dawuda ɓeɗo yimɓe annabi Dawuda Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala li kulli ummatin yawman yakunu yawma idin fil usbu'i kala ummatore fu Allah waɗani nde ñalawmare woore ñalawmare nde lato ɗum ñalawmare idi kayre nde wala ko ɗume sai dewal Allah ha asawere adahum yawmal jumu'ati Allah hokkiɓe ñalawmare jum'a hokkiɓe ñande jum'are fal yahudu qalu innahum iktaru sabta yahudanko'en nde Allah yiɓe to nda jum'are sai mbiya hamɓe asawe ɓe giɗi li'annahu akhirul usbu'i ngam kayro ragare ñalawmaje ɗe asawere wa huwa al-yawmu alladhi qalu inna Allah faraga fihi min khalqil ibadi mbi'a ñande asawe ñande Allah huwa ko ngale ngam kono o timmini tagugo jeyaɓe wan nasara en nde ɓe ƴami Allah kamɓe bo iktaru yawmal ahadi Allah yiɓe to nda jum'are mbi'a hamɓe alat ɓe giɗi li'annahu awwalu ayyamil usbu'i ngam hayron arandere ñalawmaje asawere falidha qala rasulu sallallahu alaihi wasallam hanjum annabijo wi antumul akhiruna sabiquna ulu yawmal jum'ati fa akhdau alladhi adahumullahu wal yawma lana wa gadan lil yahudi wa ba'da gadin lin nasara annabi sallallahu alaihi wasallam onon yimɓe onon ummatore mako onon biyete daɗuɓe on dokkama ñande jum'are kamɓe luttuɓe bo ɓe mboofi nde ñalawmare Allah hokkiɓe sai o wi to nde latake nde meɗen enen julɓe o wi to hande enen jum'are nde nde meɗen jango bo nde asawe bo nde yahudu faɓɓi jango nde bo nde nasara alat fal jum'atu afdalu ayyamil usbu'i jum'are nde ɓuri daraja nder ñalawmaje asawe fu wa khairu yawmin dala alayhi shamsu yawmul jum'ati ñalawmare ɓurdunde nde nange fuɗata dow muɗum fu ha rewete ñalawmare jum'a fihi kulika adamu ñande jum'are annabi adama taga wa fihi uhbida ñande jum'are o jippina daga asamanji wa fihi tazawwaja bi hawwa'a ñande jum'are o tawi hawwa'u debbo mako wa fihi mata ñande jum'are bo annabi adama mayi wa fihi taqumu sa'atu ñande jum'are bo dargal daroto wa fihi sa'atu ijabatin nder ñalawmare jum'are nde ɗon mari wakkatire ngel jaabeki do'a la yuwafiquha abdun muslimun yusalli wa yad'u illa sujiba lahu jiyaɗo Allah julɗo to fototiri e wakkatire ngel ñande jum'are ngel oɗon toro Allah jabantomo haaje mako hokkaymo haaje mako wa tilka sa'atu hiya akhiru sa'ati min yawmi jum'ati nden wakkati noon bo kangel o ragareyɗe nder wakkati on ñalawmare jum'are qalu sai mbi kayfa takunu akhira sa'ati min yawmi jum'ati yimɓe mbiyata to kadi no ɗum latori sa'a ragare ha ñalawmare jum'are alhali wal hadisu yaqulu hadisul annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya yusalli fihi wa yad'u to fototiri ɓi adama oɗon juula oɗon toro Allah to ay ragare mana sa'a ragarel ha ñande jum'are wala juulugo ha magel ay kon nange ɓarake muta aljawabu qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam
annabijo o wi inna man tawadda wa jalasa yantadiru salata wa huwa fi salati ɓi adama to ni o nangi oɗon joɗi rena julki to oɗon nder julde to ni oɗon joɗi o rena ha o juula oɗon nder julde idan nden kam man tadahara akhiral jumu'ati wa jalasa yazkuru llaha tabaraka wa ta'ala yantadiru al-maghriba huwa alladhi wafaqa ashiyata dhalika al-yawmi to goɗɗo nangi nyande jum'are wari o joɗi oɗon inna Allah nden bo oɗon rena wakkati magariba wara o heɓa o juula magariba to o fototiri be kikiɗere nyalawmare jum'are man kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi to goɗɗo oɗon rena juulugo oɗon nder juulugo wa hadha shay'un makhsusun bitijaniyina so wi to ɗo ɗum hunde on herande be tijanin kon hamɓe joɗo to ngaɗa ka innugo Allah ha nange muta alhamdulillah falamma shaddada banu isra'ila ala anfusihim de banu isra'ila ɓe shatinani koye maɓɓe ɓe mbi'eni ɓe to ɓe mbi'anihim shaddada Allahu alaihim sai Allah bo satinani ɓe qala lahum sai jomirawo wiɓe la tasidu samaka yawma sabti ta lo he liɗɗi moɗon nyande asawe kam wala lo ha kilingo wa aishum bi samaki alhali kamɓe bo liɗɗi man on ɓe gurdi kanji ɓe nangata ɓe shora nden ɓe naftoro wa kana idha ata yawmu sabti itamatil hitanu sai lati nyande asawe to wari liɗɗi man ɗi pa sai ɗi ngara ɗi mofto alhitanu way jami'an ɗi fu maji fawqal ma'i ɗi ngarta dow ndiyam daɗi ɗi doggatama wa dakalatil qaryata har ɗi ngarta ɗi ɗon gurtoma e nasta wuro qila ɓe mbi li annahu ibtila'un min allahi tabaraka wa ta'ala Allah jarribi ɓe nde ɓe mbi kamɓe asawe nden ɓe giɗi Allah bo haɗi ɓe taɓe loho liɗɗi bo kanjum ngoni gurda maɓɓe to sai Allah wurtina liɗɗi man wadda ɗi daɗi ɓeɗon giyaɗi ko waɗi ngam ɗum ndara kulol Allah ɓe yottake ɓe kaɗito ko Allah haɗi ɓena ko yottaki to ni istatihim hitanum ba Allah wi awli annaha tazuru al-hutu alladhi ibtala Yunus alayhi salatu wassalam kana yaskunu tilka al-qaryata wa mbi lingu annabi Yunusa liɗɗi ɗon gurto daga mayo maji ɗi ngara inassa nder wuro ngam ɗi njuro lingu annabi Yunusa man ha nder wuro ɓe ngoni man ɗoɗɗon lingu man timmi ɗi ɗon gurto ɗi ngara ɗi njuro lingu man istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbiruna la tatihim Allah wi liɗɗi maɓɓe ɗon garana ɓe nyande asawe maɓɓe ndaɗi e yaasi ɗon kewi bo amma nyande na asawe bo ɗi ngarata falamma ɗala bihimul amru nde hunde man juuti nda liɗɗi dangatake awha shaytanu ila wahidin minhum sai shaytan waɗani heɓi goto sai estimo sai wimo inna allaha lam yanhakim an dalabi samaki yawma sabti lam yanhakum ka inna allaha lam yanhakum an dalabi samaki yawma sabti Allah fa haɗayi on ɗaɓɓutuki liɗɗi nyande asawe innama nahakum an akhdhihi faqat o wi'ai on nanangugo liɗɗi o haɗi on asawe koso liɗɗi man dilliɗo on o haɗi ngam man a foti nanga liɗɗi man nyande asawe amma a hoccata dildaɓe maji sai mu nyalawmare wonde koshaɗi ni shayɗan nder woni goto to nde o wi mum banni fa fara ahadum hufratan fi hadiqatihi sai goto biyaɗo ka o sai o wasi ngaska nder gesa mako nda ndiyam to wari ɗon tokka mayo ɗon tokka sai o wasi ngaska makka sai o waɗi ilagel ndiyam ni sai ha yollo nder ngaska man to yollake na liɗɗi tokkoto ilagel ndiyam to jeyi sai ngaska hewa liɗɗi ɗi kewi ngaska ndiyam sali ɗi mbawta ɗi gurto sai wara nangaɗi tan nyande alat to ni walamma jaa yawmu sabti to asawe wari salal ma'u ndiyam go sai ila wa sara ma'ahu al-hitanu sai liɗɗi tokko ndiyam wa dakalu fil hurati nassa ngaska o wasi walamma raja al-ma'u to ndiyam lorake hoti nder mayo muɗum baqi al-hitanu liɗɗi bo kewata shottay yarake ɗi jollake nder ngaska ɗi mbawta wurtago to ni non o waɗi kawaggo fantadara ila yawmil ahadi sai o rena nyande asawe nyande alat ka to Allah ɗo wari
وصاد السمك سور ولوه لمن دفوه شديد ودبخ ودفع وأكل ونعم وباء وصورة ولم يصب شيء وهذه كوار قولهم سوي ولا كهيمو. وفي السبت الثاني أصل دبر الأمة وفعل ذلك الأمة ولبني حتى جمع كثيرا من الأموال بهذا هاو هبه مو بجود مسن بكوغان قالوا تقو أمر الله فتتابع الناس بكم أنا سيغير كاغونون غير كايرتو غسده وفعلوا كمثل ما فعل سيغير كهوغو إرين قال أهوي ولم يسوم شيء ولا مهون وند هبي فتجرؤوا على الصيد سيغير جوتكم نند أسان ما بلو هوتتا ودخلوا البحر بنفس ما يقول واصطادوا يوم السبت نند أسان ما بغير بنانجل إلوهيدي فلما أرادوا أن يصطادوا وقت بمرنو حاج بنفي جوتكم بإتي أمرور الله كم بسكيني ده افترقوا ثلاثة أقسام سوي شندي جبتاتي فرقة يبرور امتنع أن يصيد النبي كم بكم بيا بكم الله هدي بلو هتاكو لينغو نند أسوي ولم تنها ما بكداي كوم جيت أفوك عندي وفرقة يبرور نبو نهرهم أن سيدي كم بو بكدي وبو لو يبرور نبو هدي ما بيا تا كويكو الله هدي وفرقة يبرور نبو إسلام النبي كاي كم بلو هتو ما بينانغاي لئما أهلك الله الفرقة سأل هلكي يبرئ الذين إسلادوا الله بكم كما سيأتي من قوارته في الأعراف عند سورة الأعراف ونجى الفرقة الذين يبرئ وربه التي نحلهم عن الصيد هذا رتام له نه هرك الله حسني به وذكر القرآن عن الفرقة الثالثة يبرئ تتبرئ دلو هاكين هداي كارب القرآن ولا حرام عليه قيل أمي هلكوا مال هالكينا أما بكلك أوتاد هلكوا بكناي وقيل أمي نجوم الناجينا بكيس أوتاد حزبه دلاتي بلو هاكي تونين أماني كارك ولاكي تورين ونفهم من القرآن أنهم فهمها القرآن أنهم هلكوا مال هالكينا كم بأمراء كراي بما بكلكي لأنهم كانوا لا يتناهون عن منكر الله به بلا تكبي كارتا هون ده حلونه فعلوه ده بيعتو كوتا لبيس ما كانوا يفعلون كو كوتا لا تك حلي لذين كابه هو بكلكي بيس ما فعلوا كو كوي حلي قال الله لهم سجوا مراوي كونوا إرادة خاسئين لا تأم بادي وان حلوا بودنا بهن الله هذا أمر من الله تبارك وتعالى أمر التحقيري لو أمر دغها الله بلا تبادي فما أمر ده umroren da yawnuki ay naru umroren da wajibi umroren da yawnuki Allah man yawni be ويفيد الأمر في القرآن يأتي على 15 معنى umrore nder qur'anu wadu to dum mari gebe sappo e joy هذا هو الأصول لو كان يتي أصول ليس كل أمر للوجوب نا كلا umrore فون واجب سند علامه أصل الأمر للوجوب أصل أمر كم توادما دون واجباك دول سأوادي أنوني أصلكم ولكن الأمر في القرآن جاء على 15 معنى أما أمر عند القرآن وري دوما ناجي سبو يجي أمر للوجوب ودي أمر عند واجبين وهو الأصل كلمة أصلي أقيموا الصلاة تقولون أمر عند واجب ما ناسدي منجولي واجبي تو كان جوني معنى غوتا إقامة الصلاة واجبة درنو جولة واجبة وأمر للندب سي أمر دوانده مستحب يلعنده فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا خير الأمر مستحب هذا مندوب هون يلعنده وأمر الإباحة ودي أمر دوانده داتينكي وإذا حللتم فاصطادوا له داتيني مرة حاجة هو يحلوه لا يجب السيدة mana la yujibu sayda fasadu wajibina dole sai to goddo makka otimini kugal hijuma ko sai to lo hakke warta wala inma huwa mubahun lana faqat dattina mardo haje lo hatere fu lo ba otimini kugal hiju wa amrul irshadi wadi umro bonde hande handutuki alla umri me ngam handitabe kaga ulika li waladika sangiri bano bingel ma famare sambi angel kulmi mayalika نعم كوكيدة لو كان أرون بمو أرون إلتامو هندي تامو هذا تعذيب له أرون نيد إنك بينجل
wa amrul ishhadi wodi umrore bonde seydinki wa ashhidu idha tabayatu seydina yimɓe to haɗon ngaɗa coggu laysa wajiban na ɗum farilla innama huwa ishhadu faqat yimɓe ɗa to seydo tan gam tan ñande go haala man ka wonno wala seydujo wa amru tahqiri wodi umrore bonde yawnuki irin ɗo kunu qirata tan khasi'ina ɓe ngata baaɗi mana dayiɗi faago hinne Allah hadha ja'alahum jomira waɗi ɓeɗo min jinsil qiradati nder jinsu baaɗi wa amrul ihanati wodi bo umrore nde yawnuki kunu hijaratan aw hadidan ma'anahu la ubali bikum Allah mi falaki on ko ngartuɗo fu ihanatan lahu ngam yawnugo ɓe wa amru taswiyati wodi umrore bonde fonduki ɗo e ɗo fu fotai isbiru aw la tasbiru munye ko munya fu fotanay on sawa'un alaykum sawa'un sabruhum wa adamu sabrihim munyal maɓɓe ɓe sonde munyal maɓɓe fu fotai wa amrul inzari wodi umrore bonde wagginki hulnay kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimuna wa amru tahdidi wodi umrore bonde halta imalu ma shi'tum ko ko giɗɗon na yimɓe ɗon umre ko giɗi e an ɗon hulna yimɓe mana o satalu ko on kalkay wa amru tamanni wodi umrore bonde yerake qala sha'iru gimowi ala ayyuhal laylu dawilu alanjali ay jemmare am timmune wala jemmare nana timmaga wigo mako na tamanni fakat ɗum yerake tan o ɗon yeli o heɓa ko jumande wande timma wa amru du'a wodi umrore bonde du'a rabbin firli wa liwalidayya hadha dalabu min Allah tabaraka wa ta'ala ɗon ɗaɓɓutuki Allah goɗɗo ɗon ɗaɓɓita Allah man yafumo wa amrul ikrami wodi umrore bonde teddinki urkuluha bi salamin amina nasa aljanna o yamɓe ɗum teddingo yimɓe hadha amrun yatadammanu ikraman umrore nde ɗon sawi teddinki biyaɗo nasu aljanna fa o teddinama hadha yufhimuka an laysa kullu ma amara Allah bihi aw awjabahu na ɗo famtintama na kala umrore nde Allah umri fu wajibini nde warti wajibi sai nde waɗe fa huwa wajibun wodi nde wajibi waman dubu wodi yiɗande o irshadun wodi kanda wata hadidun wa ibahatun wodi umrore daginde nde dettinki hunde wa iz qultum nafsan faddaratum fiha to jomirawo ɗo wiya wa iz qultum ha jonta onon yahudankoɓe be nasara siftore fa wakkati qataltum de wa iz qataltum na qultum wa iz qataltum wakkati mbarɗon nafsan yonki goɗɗo ɓe mbari faddaratum alhaali bo mbarɓe mo man ɗum kamɓe orronoɓe mo to ni faddaratum sai girɓindirɗon fi ha wargo ngoɗo mana sai ɓe mbiya a ɗum wayne mbari mo ɓe mbiya ana ɗum kamɓe wallahu to ande jomirawo kam mukrijun o gurtinowo ma kontum taktumuna ko laati on ɗon cuuɗa ko ɗum mo ɓe heftoto almu fassiruna fassiroɓe yuqaddimuna hadhihi l ayata ɓe kandina aya ka limuwalati kaba'isi bani israila ɓe mbi ka handinama ngam ka hedde coɓeji bani israila waɗi qatalu wahidan minhum ɓe mbari goto nder maɓɓe baraɗo ismuhu amilu o wiyete kana rajulan ganiyan o goɗɗo marɗo jawdi amara ɗawilan ko ummira ɗawilan o heɓi gurdam bo juɗɗam fasta jalla abna'u ammihi nden o wala ɓingel bo ɓiɓɓe bappa mako kamɓe donatamo sai ɓe jawni an yamuta o maya ɓe giɗi o maya fayre su ɓe donamo wata akara mawtu mayde mako bo sabbitake mayai fasta jalu sai ɓe jawni de ɓe tata ɓe dona ka jonta kamɓe gatta e mbarumo wagatalu sai ɓe mbarimo akhazuhu leylan ɓawo ɓe mbarimo ɓe koccimo jemma wa zahabu bihi ɓe dildi be mako wa zabahu ɓe jeeyi ɓe kirsimo jemma ɓe koccimo ɓe jeeyi ɓe mbarimo ha nder fattude wonde wa alquhu sai ɓe jeeyi ɓe cakkinimo bi janibi hayyin ha nder leñol gongol ton mana nde fattude wonde wa asbahu yallubuna asarahu nde weeti sai ɓe ngari kawigo ay majji ɓiɓɓe bappa mako nane mana bappa maɓɓe majji ɓe ɗon ɗaɓɓita bappa maɓɓe alhaali ɓe andi ɓe mbarimo hatta atawlil hayyi har ɓe jeeyi ɓe ngulli leñol man wattahamuhum ɓe tuumi leñol man ɓe mbi ay nder fattude nde nder ɗon mbara alhaali kamɓe gaddimo ɗon mbarimo
mbi annahum humul ladina qataluhu ay ɓe fattude hamɓe mbari mo fa ankaru yimɓe fattude cali mbi aa kamɓe kam mbaray mo fa tawle Musa alayhi salatu wassalam sai ɓe ngari ha annabi Musa wa dalabu minhu an yusira lahum man qatala qatilahum ɓe tori annabi Musa wanginana ɓe ɗum moye mbarani ɓe baraɗo maɓɓe kamɓe barɓe man qalu sai ɓe mbi nallubu minka anta wallaha min on toranoɗa min Allah an yusira lana qatilahu o wanginana min barɗo goɗɗo amin ɗo qala lahum Musa sai annabi Musa wiyata ɓe inna Allaha ya'murukum jomirawo ɗon umra on an tasbahu baqaratan kirse nagge to kirse nagge ni jam to ɓe kirsinoge ɓe annabi ngeɓe kirsu fu waɗi qalu sai mbiyata atattake suna huzu an min mbiya goɗɗo mbarama nden mbiya min mbara nagge ɗo kana ɗon janca min nallubu minka an tusira lana qatilina min ɗon ɗaɓɓuta banginanamin moye mbarani min mbaraɗo amin wa anta tamuruna bi dhabhil baqari nden mbiya min kirsa nagge qala annabi Musa wi a'udhu billahi miɗon rentori Allah min an akona mi laato min aljahilina nder majjuɓe almustaziina jancoɓe min mi wala janco la yastahzi'u wala janco ay illa jahilun sai majjuro jancata goɗɗo wa ana asta'izu billahi min aljahli min bo miɗon moltoro Allah Allah rena majjere lamma alimu nde ɓe andi anna hadha azmun min Musa to kad annabi Musa ko wiɓe ka gonga kanu sai ɓe laati law akhadhu ayya baqaratin kanu law akhadhu ayya manam min Musa heɓe law akhadhu ayya baqaratin wa dhabahuha la wajadu muradahu da nage ko ngema ɓe koconoɓe kirsi to ɓe ngari ba annabi Musa wiɓe ha jaɓɓe humtay walakin shaddadu amma sai ɓe shatinani koye maɓɓe fa shaddadallahu alayhim Allah bo sai satinani ɓe shatini ɓe ngari ka ƴamgo to nagge nge kam nonge wayi non duuɓi mage foti nononde mage wayi ha to nge tawete ɓe ngari ka waɗon ko annabi Musa ƴami Allah bo wi to nde ɓe shatini acce ɓe shatinani nde ɓe shatini ragare fu nagge nge ɓe kirsi nge seede ɓe coodi nge ko hebbinta laral mage nde ɓe kirsi nge ɓe ɓoli laral man to laral man sani ɗum waddi seede ɗum hebbinigal teb kangere sarde ngal heewi teb to ɗo won seede nagge man ɗum ɓe coodi nge ɓe shatini sai Allah satinani ɓe ɗoni alhamdulillah alhamdulillah اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين